Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV bisimilla moni roɓindu jaydeli moɗon on calminama e inde on manama e jettoɗe wiide mon tan bisimilla roɓindu jaydeli moɗon no dañirton ɗum subaka foof amin dañi weltare huccidde e moɗon oɗo subaka alhamisa hande ko wiide on tan jarnude on ñane fof somin kuccite moɗon e weltare min dañata nde oɗon gonde bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde sara muɗum banum gorko Amadou Moussa Anne bisimilla ma Amadou no pinirɗa e ko journo ɗi dawri hande alhamdulillah en pini dow jam no mbaɗɗa e mabbo mbaji woni saɓori machallah mbeɗa andi ko joɓɓe tan natti hen sisiɓe no mbiɗa sikki ko mataw ko ɓuuɓol ngol woni e yurnade ko ɗum kadne jeeya hen noon tigui Amadou ɗo joni aɗa andi changement climat woni heewi addude caɗele nana ara wallahi ɗum noon a salminama no fewi kadi a salmitama en mbi kadi mba e bismago ma ngo en calmini yeeɓiyankoɓe kala wonɓe e nder ha e caggal leydi Sénégal kala e kuuɓal ɗum ɗon garen e namdal ngal jeyde leydi Sénégal hande ina ma kal ko yiti ko e losko ngo wongo e yaade oɗo saaha ɗo e leydi men Sénégal ko fate banggue alhaali Petro-Tim ko noonne kadi e toɓɓe kewɗe ko fate banggue dawrugol ene tawe hen hani e gueɗe ɗe ganduɗa ɗe ko gueɗe coftal balli hono awdiri arde e kala subaka noon tigui Amadou halni en ko jaydeli ɗi tonggui hande wadde noon min garat tan e tan Amadou wiide walla mbiyen fuɗɗorade e le soleil kalna amen ko addi hande jayde gendire nde e oɗo subaka hande ari koko yewti ko alhaali Petro-Tim woni kay loskoji ɗi ene jokki e wiide jayde nde caggal noon hono Babacar Camara kam e Clédor Sène tawi noon ko huccidirnoɓe hanke yeeso ñawoɓe hande noon yonta ko Souleymane Ndéné Ndiaye meno ɗo wonde hoore jagorɗe e saaha laamu Abdoulaye Wade ko nonne kadi e Samuel Sarr kamɓe kala hande maɓe kuccodir e mawɗo ñawoɓe o caggal ɗum ko Walfadjri nden ɗon jayde ko hen tigui arti kañum e hoore muɗum nde suuɓi ko konguɗi hono biyetede Clédor Sène keɗaɗo hanki ko yewti on ɗon dossier alhaali Petro-Tim ɗum ɗon noon kanko on ɗon tigui o suuti konguɗi ƴagguɗi ko nonne kadi fewde e mawɗo leydi ndi Macky Sall kam e miñum Alioune Sall e wiide jayde kono ɗum ko noon ene wayno alhaali sukkuɓe mairie ji ina tawe tigui e nder nden ɗon jayde woni tan subaɓe tedduɓe toon to Podor kam e subaɓe toon to Matam oɗo saaha kay kañumen tan ina guuri caɗele ko noonne kadi ina gondi e mette e wiide jayde Walf Quotidien jayde L'Observateur jayde groupe Futur Média kañum ari koko yewti ko e ngaalu walla mbiyen kam e jeeyi laamu tawi noon ko moftaɗo toon to caggal leydi saabima noon ha mawde leydi ndi ne wayno o neli toon gomo witengu IGE toon to affaire étrangère gam tan joni joni loska e ko yewti ko alhaali hono temedde walla mbiyen fodde 850 millions e halis men CFA toon to Milan ɗum ɗon noon ko gam tigui yenno jayde wiri kañum tigui ne wayno udditi kala ko fate banggue ha joni losko walla mbiyen lincito e nder ambassade uji kam e consulat ji taweteɗi toon to caggal leydi Sénégal Vox Populi nden ɗon jayde ene wayno ari koye konguɗi Barthélémy Diaz maire mbo commune Mermoz Sacré-Cœur ɗum ɗon noon ene wayno tan ko konguɗi makko jaaƴi o suuti e nder jayde Vox Populi e wiide makko noon ene wayno tan démocratie Sénégal manam tan potal leydi men kamen laamu moƴƴu oɗo saaha koko fawgui e wiide makko tene kadi so rentaki leydi ndi ma kay naate ko ganduɗa ko woni ko wiyete hono coup d'état constitutionnel e wiide makko kanko maire mbo commune Mermoz Sacré-Cœur 3 Enquête tigui jayde nden ɗo neno wayno ari koko yewti ko eko faya ko woni gammu manam mawlude hitan ujunnaje ɗiɗi e nogas hitan ujunnaje ɗiɗi e jeenayyi woni 2019 ɗum ɗon noon ene jayde wiri ene wayno tan oɗo saaha tan manam wuura koko yewti ko e lawol Tijaniya e wiide jayde kono ɗum ko noon ina tawe hen hono cimtol woni tan portrait mo ganduɗa ko Seydi El Hadji Malick Sy mo ganduɗa kay ko neɗɗo darinoɗo tigui ha nani tigui lawol Tijani darni ɗum no hannirta ni e wiide jayde kono ɗum ko noon ina wayno jayde udditi hen losko toon to Tivaouane jayde Sud Quotidien nden ɗon jayde ari koko yewti ko e jangde e limore ko tolni e ujunnaje sappo pawɗi temedde nayo e capanɗe nayo e jeenayo 2449 woni candidat tawi noon kañumen kay joni joni o woni waɗaɓe exclu e ko yewti ko e baccalauréat 2020 e wiide jayde witende Sud Quotidien
Dakar Times nden jayde ina wayno article e caɗele ɗe ganduɗa ɗe ina kepti tigui dunde Afrique e oɗo saaha mo kalaten ko wiyete ko hono waylo saaha o ɗum ɗon noon saabima tigui ha caɗele keeɓa to banggue ndema saabima noon e wiide jayde ma usto ko tolni e nder temedere kala fodde nogas woni 20%. ɗum ɗon noon so renaki tan ma ɗum mbiyen tigui naat tigui mbiyen ɗo e Afrique ko yewti e duuɓi paaɗi hello yango ene tawe e jayde wiyetede Dakar Times. jayde rewmi quotidien kañum ari koye nangle teskade e ɓiɓɓe Sénégal naaɓe toon to dowla Mauritanie e toon to dowla Guinée. ɗum ɗon noon eno jayde wiri oɗo saha tan leydi Mauritanie kam e dowla Guinée rentini omo ganduɗa ko mawɗo leydi ɗi Macky Sall ina tawe hen photo makko kanko hoore leydi Sénégal e photo hoorejo dowla hono Guinée e photo mennoɗo wonde hoorejo dowla Mauritanie. ɗum ɗon noon hello yango ne tawe e nder jayde witende rewmi quotidien stade quotidien ko ɗon guddirten roɓiɗo jaydeji men e oɗo subaka hande fédération sénégalaise de football oɗo saaha ina yiilo tan tawi ko vol spécial kanɗo nawde baro teddugal leydi men Sénégal toon to Estonie. eɗen gandi noon koko yuti e deuxiéme journée ko fati banggue éliminatoire CAN 2021 kanɗo waddi toon to dowla hono Cameroun. Sénégal noon hani fettiri on ɗon match ko caggal nde gayni fettirde e dowla Congo toon to Thiès ko noon kadi ɓe ɓamado vol ɓe jaaha toon to dowla Estonie. match o hani wadde ko ñande 17 lewru novembre nduɗo ndu gonɗen. ɗum ɗon noon oɗo saha tan aɓe jiilo tigui ko tolni e vol bawɗo nawdeɓe kamɓe fettoɓe ko noon kadi e coopéraji tolniɗi e temedere e capanɗe 5 millions. kono ɗum ko Ligue des champions ene tawe nder jayde e stade quotidien ɓeɓe ganduɗa ko Real Madrid ina wayno tan kañumen fooli labtugal Galatasaray ko tolni e loggi jeegom e ndiga. kono ɗum ko noon kippuji puɗɗiɗi wadde qualifié ko Paris Saint-Germain, Juventus, Bayern Munich. ɓen ɗon jewte dawol bitegal 8e de finale ɓe jogorani yiide 8e de finale e mondial U17 ko baro teddugal leydi men Sénégal tokosde kañumen ene wayno piya hanki e yeeso Espagne loggi ɗiɗi e leggol gotol gasi halaɓe ciray sa noon tigui Amadou pourtant ɓe puɗɗorinoma ɗum moƴƴi machallah kono Espagne ne forno ha ɓurti e jeesima noon tigui wadde Amadou aɗa rema mbiɗa remanno eyyi joni noon kam vraiment mataw ko big tan e ko mataw woni jalam e jalmiram dal aɗa gendema ndemaka ko mbawɗa wiide amen ndemaka toon toon to Fouta banggal Fouta to Hammadi Hunare bon ene waɗi remoɓe machallah ene waɗi yimɓe ganduɗa ɓe ko ndema tan woni haaju mabɓe woni hammu mabɓe kadi vraiment ko hunde wande fayida guila e ndeme maaro ha e ndema ko sosoɓe jiiɗi ko ndema ñebbe noon tigui Amadou mataw tan on paami hande koye ndema kalten e banggal Afrique ko wiide tan ɗo e 2050 Afrique mataw ina jogori jippitade ko tolne 20% e banggal ndema muɗum. ɗum noon ko caggal nde losko waɗa so wiyama Afrique noon Sénégal nani hen. Amadou ina anda ɗo ndema ka yarani noon ha wuro te ne woni leydi ganduɗa mataw he ala caɗele ndiyam ala caɗele leydi so woni noon tan ƴewtinde ko lebbitati ha lebbitati remete so gayni jooɗe. ɗum ɗon teni wiye yo yimɓe mbatta consommé local sono waɗa consommé local yo taw ko yimɓe ɓe ƴeftata ko ina ummoye nder leydi mumen. kono so tawi hande Amadou maaro ummoto ko dow adde banggueji goɗɗi adde leyɗele goɗɗe ko wayno Thaïlande ko way noon diwlin irtete ko goɗɗo banggue Amadou tomate mew mew no waye nder leydi meɗen kono mew ittete ko goɗɗo banggue min gaddane ɗo e nder leydi meɗen te ɗum watta sona ruttinde ɗum caggal e kadi ruttinde ndemaka e banggal kadi économie o caggal Amadou aɗa Aissata kala to jiiɗa leydi ne waɗi ene ɓamti ne yaari yesso koto banggue ndema dokken yeeru e leydi wiyetedi Chine. eɗen gandi duuɓi battidiɗi ɗo ɗi ko ene tolno e duuɓi 3 walla 4 Chine ne wayno so tawi leyɗele joguiɗe ngaalu ene liime Chine kañum limtatake hen mais hande ene foɗodire hakkude mum e dowlaji dentuɗi kañum woni goho walla kañum woni ɗiɗi. donc waɗi ɗum ko ndema ko moƴƴinde gueɗe ndema c'est vrai ɗo oɗo saaha mo kalten Afrique ene jogui caɗele saabu ko wiyete ko hono réchauffement climatique manam waylo saaha o eɗen gandi ɗi usine aji ɗi ganduɗa ene gutta curki ene gutta jeeli e nder dow kammu o jippoto ko ɓuuri hen ko hewde ko yimɓe ganda ko ɗo hen e Afrique saabima noon hande o sa daari toɓoji ngakkat sa daari ko manam ko yimɓe jordate ko yorongo ɓuuri hewde e keccol ngol saabima noon kala ko rema moƴƴata kono Afrique ne jogui ko wiyete ko hono potentiel uji kewɗi bawɗi joni o ene wayno hono moƴƴinde ha Afrique yaara yesso to banggue ndema saabu eɗen jogui nangue
eɗen jogii leydi eɗen jogii ndiyam pourtant woni leyɗele Europe hande o ɗe ganduɗa ko leyɗele demoje ko fate banggue ligguim limten ko wayno Espagne hen sahaji gara ko ga e Afrique guitta ga leydi jaaha saabu Espagne eɗen gandi ko leydi hewdi montagne to banggue kaaƴe ɓe mbawa remde no fewi il faut ɓe garana ko wiyete ko hono leydi ga e Afrique ɓe ndema te ɗum ɗon ko hunde hawnide Afrique ne jogui ɗum ɗo ne jogui nangue ne jogui ndiyam ene jogui kadi ha joni ganduɗa ko ɗum woni leydi kono ronki yarude yeeso to banggue ɗum ɗon firti won probléme goɗɗo probléme o woni oɗo waylo waylo saaha mo ganduɗa usine aji ko wiyete ko hono gaz à effet de serre inana wurta e nder kammuji Afrique gueɗe kewɗe mbawa yaade ha tengti non tigui Amadou kono aɗa andi sa ƴeewi hande koɓe mbiyata ko nani wurta e banggue foof walla réchauffement climatique o koye aduna o fo memi kono haɗani kamɓe remannoɓe to banggal Europe to pourtant ɓe mbiyani Europe ɓe mbi tan ko Afrique no Europe naɓe mbaɗi ha mbaɗi développé hande ndema mumen ko Amadou e wadde ɗum surtout industrialisé koko ganduɗa ina moƴƴi hen sabu so tawi an demowo o a rema tan jeeyoya jiiɗani e tubakoɓe ganda soɓe ndemi kamɓe mbatta transformé ɓe jogui ko entreprise aji mabɓe usine aji mabɓe ɓe ndema ɓe mbaɗa transformé ɓe pewda tomate o ɓe pewda foof kono hande minen tomate min ƴettoyta ko goɗɗo banggue hay so tawi amin jogui ni ine ko ummoto caggal leydi naata e nder leydi meɗen ɓuuri hewde et pourtant amin jogui ɗo tomate ha heewi pourquoi pas darnede usine aji pourtant ko usine aji gandani mataw hewani caɗele ha woro so yimɓe ɓe ndendi tan ndendini so Amadou rende Aissata addi mbuɗu mumen walla ɓe ndendini doole maɓe dañ doole dañde financement ɓe uddita entreprise toko somo ganduɗa maɓe mbawa wadde hen transformé ɓe jeeya ɗum e nder leydi ndi ƴette yeeye kadi prix mo ganduɗa ko prix bebɗo sabu so ƴewtinama hande jeygu ngu Amadou ko watte transformé nder leydi ndi ɓuuri serde ko ummoto caggal leydi ne hawni Aissata aɗani ko waɗi ɗum waɗi ɗum ko ɗum aɗum waɗi gueɗe ɗiɗi gueɗal gardal ngal ko wasi jogade kaɓirɗe sabu woto jejjiri hen kalten ko waylo saaha o aɗa andi enen ko ɓuuri hen ko hewde basi koye tooɓo woni ndiyam gummotoɗam dow walla ko wiyete ilam ko arat koye nder maaje ko hen yimɓe mbasi donc noon so tawi toɓani aɗa andi ilata donc so tawi ilani yimɓe ganduɗa ɓe ko hutortoɓe ilam ɗam mbawani hebde ndiyam hay goto hande ene saɗi joguiɗo ko wiyete ko hono machine ngaji ɗi ganduɗa ɗi ene naata nder leydi ene ƴetta ndiyam ɗum ɗon noon ko probléme foof tekkirondi ko waylo saaha o woni ki curki ɗi usine aji ɗi ganduɗa ɗi nana campa partout ina kadi tooɓa yettade ina kadi aussi ene wayno ƴiwole mawɗe tobde ɗum woni probléme o ko heddi ko noon hono saɗa nde kalta ɗo henne nde ɗum ɗon ko africain hoore muɗum woni ko yiɗa ko jeeyi Sénégal naji aussi woni ko yiɗa ko jeeyi hande o sa daari basale ndemeteɗe ɗo ɗe yimɓe mbiyata ko basale ɗe ne kewi ndiyam ne metti gueɗƴude gueɗe mbaɗi noon il faut ɓe ƴeewa basale gummotoɗe ɗo ha Hollande te Hollande eɗen gandi ko leydi ndi ganduɗa ɗi vraiment jogui ko maaje artificiel manam maaje ɗe ganduɗa ɗe kamɓe tan pewni ɗum ɓe mbaɗi hen ndiyam et puis aɓe dosir laddeji mabɓe nayi mabɓe ene ñaama en plus aɓe ndema hen donc noon ko on politique manquera ɗo e Afrique noon togui politique o ne manque e Afrique ko remoɓe tan yo ɓuur wadde losko ɓe ƴeewano waɗɓe ɓe mbattani hayso mbaɗani fof wode koɓe mbaɗi hen saabu hande jamanuji change ɗum noon ko ɗo Roɓindu Diaydeli moɗon haadata bandiraɓe hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV weltare tan min daño huccide moɗon oɗo subaka hande tottude won aadi janggo so Allahu lamɗo jaaɓi Samba Diop henno e banggal caméra o walla no mbirtomomini Alaji Samba Diop e ballal tan omo ganduɗa woni Thiat Bou Walo Aissata Ndiaye Amadou Moussa Anne kuccodirno ɗon on jarama